suratu duha surawol 97 ha qur'anu ayaje magol 11 inde magol ho'ama ibgoe aya arande ha gol do holdina annabijo ibgoe ballal jawmiko do siftinira mo nemaji mudum do mako e do umra mo fiiji goddi. suratu duha ad-duha balte be inde Allah en dowo kinnotodo e balte e jemmande tawe deƴƴi jawma jabbitaaki ma e o wanyayi e tabiti lahira burani ma dininta aran e tabiti sese jawma rokkete nden a yerdoto yelika o wodinayi ma ayatimejo nan nden o wadani jonyorde e o wodini ma a majjudo nden o handiti e o wodini ma a coydo nden o jayniti nden amma yatimejo nden ta jala e amma torotodo nden ta nyaflita e amma nema jawma nden yeccu rokkete hokkete jonyorde hisrude jonyorde en français refuge jonyorde in English refuge nyaflita hallina gondal